بسلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل Allah tegi jago oburni daha taga kahonoma bodowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñjey ɓataake bindaɗo mawbaare 19 silto hitande 2023 ɓatakuji men pahati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv sénégal mauritanie mali gambie guinée diaspora pop moni foɗo heedi en calmini ɗum en juurima ɗum en jetti ɗum en duwanima ɗum en ñaguima ɗum duwaw yo allah ɓeydan men jaam e sutura e nden kay ya jeende kame cellal kala alhamdulillah en garti e oɗo hen talata hande gam jokkude tarikha meɗen annabi yusuf eɗen jaada e ceerno khalid abdoullahi sy alhamdulillah laaɓa sawtawol laaɓa gandal kam e wittu nde tawno gandal ko wittu sa jangi a wittani a yahata hay nokku witto woni kala a wittat tarihaji ha luggiɗa gaddana yimɓe kene naftoro witto woni kala yimɓe darɗodirta koto banggue witto witto wayata kono gertogal ni gertogal nde fini kala yalti jogui tan ko takki mum wittat yaltina gilɗi yaltina gawri yaltina gabbe yaltina fop yaltina cengle ko noon witto way kono jiltoɗo kanŋe walla jamani ene hawni witto gamɗo wittata cikkuɗo dañi gandal mo wittata ala gandal on woni kewowo jeddi o woni jeddodirteɗo tawno witto ko hunde hulɓinide kala bittowo tigui tigui o waɗata ko ala gandal ko jogui gandal ko pop o sikkata ni ko ala gandal saabu witto woni gandal ko jangguɗa ko pop sa wittani a yahata so ƴiyal ngal tan a yahata so qur'an o sari o sira o a yahata so tawi kadi ko jangɗeli aduna ɗi kaɗɗa ɗon a wittani heddiɓe bittiri hande ha dañƴen kon ɗo kaaliri kon a yahata musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv eɗen jetta eɗen jaara alhaji baba mal dande leñol eɗen gandi omo rewidi jewteɗe no fewi kono kadi e oɗo hen beelema mo rokki leñol ngol mo rokki sénégal o rokki afrique o rokki windere nde saabu eɗen gandi ko joɗorde fedde gotago windere hanki kanko uddita ɗum omo jogui guitare makko omo yima fulfulde lamde ceer hakkude ardiɓe leyɗele e délégation ngaji garɗe banggueji kala ɓalejo afrique najo biyaɗo baba mal pullo kam dañi ɗum hanki ɗum noon enenne ɗoɗo yewtere men annabi yusuf yahata ɗo en beltontomo ɗon en duwontomo ɗon kanko alhaji baba mal nde allah ɓeydata darje o ɓeyda darde nde ɓeyda softere nde ɓeyda arsigue o ɓeydanamo cellal ngal ɓeydanamo yiyande nde ɓeydanamo pinal ngal ɓeydanamo moƴƴere nde tawno ɗum ɗo wona moni kala rokka
nalankoɓe heewɓe windere jiɗin ɗum kono kanko Allah yiɗi ɗum huccidde laamɓe pop ɗo New York ɗo hanki jogoɗa guitare ma e nder assemblée générale mo loni ɗo uddita ɗo ko dande ma ñuñata ɗon yimɓe kala ne kuccite maɗa pullara laaɓɗo ceero yimata ɗon yimaɗa haydara goɗɗum sowona fulfulde ɗum noon Siley Gorbal Sy min calminima darniɓe pelle yurnittoɓe jangde caɗele kalɗo goni oɗon ñippa amin gandi hande ma alhaji Baba Mal ruttima konngol inchallah so haaji jomiraɗo ko noonne kadi nelde duwaw nene Kumba Samba Ba to gadadi minni ko gorko ne yalti aduna e jamma oɗo henna wonani Lili wona haydara jayde Weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe kala nelduma duwaw eɗe nelde duwaw dendagal gadadinaɓe kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafoma musidɗo men Maham Couture Mbaye yooɗe ñootol so tawi ka debbo a yiiɗa nawlirede yaata Maham Couture Mbaye ñootanma so gorko o ɓornima tan gasi a fooli so tawi kadi ka lembel a yiiɗa tata ɓilara ko noon so tawi ka tawi yiɗa nayi ɓilara ko noon so ñooti a ɓornima tan no yooɗat ɗum noon rewɓe jeehe ñootane worɓe moon to Maham Couture Mbaye yooɗa segene Maham Couture Mbaye so ñooti tan aduna kala yeɓete ceerno ko Allah rokkimo ɗum ñootanante kañum ñootanta ceero madani ñootanta Baba Mal ñootanta heewɓe kala kadi gando o wadde mum ñalande to banggue ñootol kanko Maham Couture Mbaye Maham Couture Mbaye mi salmini suddiɓe ma min jejjitta jamma Maham Couture Mbaye to galle ma tawni duuse men segene belɗo Yahya Ndiaye on jamma yejjittaki pittali ɗi ne deeƴi aduna o ne feewi jewteɗe ne jaaha ñamele ɗe ne gaari aduna o yejjittake on saaha ko saahaji belɗi ceerno ɗin jejjita ko ni rowani wonno walla ko yeeso ɗo seeɗa rowani ma en gartoye ngan sango gam salminde ɓen bandiraɓe gonnoɓe gona yejjitteɓe ceerno Haali Abdullahi Sy mi salminima mi juurimama mi wi kisal ɓuural nden kay ya jeende yo duuma e maɗa assalamu aleykum wa rahmatullah seydi Sy calmina bandiraɓe Allah yedma ganya monganyeda ko bodowinde wa alaykum assalamu wa rahmatullah wa alaykum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Seydi Saar mi salmitimama no feewi mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo weluya Allah won e ma an e ɓesguma e ko taarima kala en jetti Allah moƴƴo moƴƴanɗo en wawde jottade ɗo hande e huɓnude aadi mo gadodirɗen e dendagal bandiraɓe meɗen en jettiri ɗum Allah en juuli e nulano makko tedduɗo ɓurɗo dendagal ko teddi ɓurɗo dendagal tedduɗo mo ganduɗa so wonano kañum en godataki en calmini dendagal jinnaɓe kono en gardini hen jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu woodede men e oɗo aduna en ñaguima Allah wurɓe ɓe yo Allah hedduɓe e gurdam ko juuti luɓaɓe cellal hokkaɓe kattanɗe ɗaldaɓe hakkillaji mabɓe en ñaguima Allah dawliɓe ɓe yo Allah hebbine mabɓe yurmede mum toon yo Allah moƴƴanɓe toon barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam kono en calmini ceerno men guiɗo men sehil men moƴƴo mo Allah moƴƴini gando gandinowo dewowo Allah dewnowo Allah mboɗo heewi wiide ɗo galle ɗo hay suka jaraw duuɓi 5 ko jama juulata waktu salatu o waktu subaka e waktu gueƴe kala mi haalano waktuji keddiɗi ɗi so en mbimo Seydi Mbaye o wiyete ko alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye en calminimo en juurimomo en ñaganimomo Allah moƴƴere en ñaguima nde Allah jurnata gurdam loomo mo cellal ha heewa ɓesgu ko jibina foof yo Allah waɗa hen barke Allah hokka ɓe lomtomo taw omo daara yo Allah junnu ɗum kam Allah waɗi ɗum en ñaguima Allah yo ɗum juttu caggal ɗum en calmini kala ceernajo ɗo ceerno Mahmoudou Belli ɗo en calmini kawmen jinnaɗo men moƴƴo
ceerno Ahmad Tidiane Sakho yo Allah yommo moƴƴere. En calmini ceerno Aw ha to Gambi, ceerno Ahmadou Aw tawete to Ibota won koye wuuro woto e nder Serekunda to leydi Gambi, gorko moƴƴo mo Allah waddi en karaysire, jiɗɗo jaam, yiɗani neɗɗo kala jaam. En calmini sohnajo makko fa wadde wele, en calminimo no feewi. ene dari ene takki sara makko, ene walla mo e rewde Allah, nde wonde koye dewal Allah tan o wuuri kankone. Noddude yimɓe, ñamde, ñamminde, yewtude, haalande ɗumen ko Allah wi, julnude, rewnude Allah kala. En calmini kawi mumen tawne ɓatti sara makko ne wiye Saïdou Abousi, ɓurɗo andirede Ngari Pari. Kono en calmini Sori gonaɓe foof. En calmini Baba Abou ñaan taw mo tawe to Amérique, kono jeeya koɗo Sori ngoɗo. En calmini sohnajo makko nen famase mbimo Seydi ñaan. En calmini sukaɓe ɓe foof. En calmini kawiraɓe men taweteɓe ɗo Sori ngoɗo foof. En calmini babiraɓe men foof. En calmini neniraɓe men gorguilaɓe foof. En calmini guiƴiraɓe, mawniraɓe, miñiraɓe kala. En calmini kala Sori gonajo Seydi Saar. Kono en calmini Sañje kala, mawɗo e suka, gorko e debbo. En calmini fofof. Alhamdulillahi rabbil alamina. Seydi Saar, en calmini Seydi Diago, ceerno Ahmadou Diago, gorko moƴƴo, gorko karaysire, gorko muñƴo, gorko ƴoƴƴo, gorko tedduɗo, gorko teddinowo. omo tawe ɗo e Argentoy 95 taw koye Paris. En calminimo no feewi, en duwani momo nde Allah jurnata gurdam e cellal. En calmini jinnaɗo makko tedduɗo o, hono nen Fadimata Sy, kono en calmini bani ko debbo, e mbiɗum Dikel Seydi Dia. En calmini musidɗo makko Mouhamadou Ba, tawɓe fof ko liduɓe naaɓe. En calmini musidɗo men, guiɗo men, sehil men, bani men debbo, jiɗirɗen Allah e nulaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam, biyeteɗo Hawwa Sow, jeeyaɗo tottiri yimɓe taw koye leydi Mauritanie, kono taweteɗo ɗo e Paris, debbo moƴƴo. En calmini Haruna Sow, taw ko jeeyaɗo to Jaaliguel, taweteɗo ɗo e Paris. Ahmadou Sangot Yuppe Paté, taweteɗo ɗo e Paris. sen jeehi to Tarab, en calmini ceerno Mouhamadou Kane, taw ko Sadel najon taweɗo e Paris. Ceerno Mouhamadou Diallo Kanel, kono en taweɗo ceerno Ahmadou Ba to Ɓundu, kono en taweɗo ceerno Mahmoudou Ba to Madina Gounas, kono en taweɗo e Tarab. Ifra Sall, Alhassane Ndiaye, kamɓe kala ɓe calminama. Sadel ɓe jeehi ha to Seydou Palel, ceerno Alhassane Ndiaye. En calmini Ifra Karfa Sow, cuddiɗo makko Hawwa Sow, mawni ko Seyni Karfa Sow, joom suudu mum Aïssa Soumaré. ɓe fof ko tedduɓe, ko teddinoɓe, ko wawɓe teddungal, moƴƴuɓe, ɓe Allah moƴƴini, moƴƴanɓe en e nder ko Allah moƴƴani ɗumen ko. En ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam. En calmini cukalel Ifra guel, inchallahu taala guel heeti koto banggue men to. En ñaguima Allah yo Allah moƴƴanmo toon. En calmini jinnaɗo men Fati Diop to Sinthiou Garba, kono en tawi ɗo Elbef, Zeynaba Dem, Zeynaba Thilaɓe kala calminama. Kono en gari ha to Évro, en calmini jatigui men moƴƴo mo Allah waddi en, tedduɗo, teddinowo kañum e wondiɓe mum, Gaynde Diako. Kanko e hawo Konte, taw ko cuddiɗo makko mo ganduɗa ko kañum woni sababu fofof. En ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam, yo Allah law cellal, yo Allah humto haaju, kala ko huula yo Allah dandu. En calminiɓe no feewi, koɓe tedduɓe, koɓe teddinoɓe, kadi ɓe teddini en no hanniri ni. En calmini Ba Moussa Pam e cuddiɗo mum sohna Aïssa Sarr. En calmini ceerno Yahye Guissé e cuddiɗo mum Gedda Guissé. En calmini dendam Salmata Ndiaye e Jibinaɗo Diop, ɓe ko dendiraɓe ñamoɓe ñebbe, yo Allah hokkuɓe sagoji mabɓe. En calmini sohna Aïchatou Wele, nawten mo ha to Jugol, kono ko ɗo o tawete e Paris. En calminimo no feewi, kanko e joom galle makko biyeteɗo Hamme Sy, mo ganduɗa ko ɓinguel bam men. En mbi yo welo yo Allah won e mabɓe ko juuti. En calmini mawɗo moƴƴo, dewowo Allah, timmuɗo to Allah eto nolaɗo to Cheikh Tidiane, mo ganduɗa ko Oumou Touré wiyete, debbo moƴƴo, karaysire, jurum deero, jokkowo en ɗam, yo Allah junnu gurdam, yo Allah law cellal. Seydi Sarr, en calmini bandiraɗo debbo tedduɗo hono Aissata Abdoulahi Sy ha to Strasbourg, kanko e joom galle makko ceerno Abdoulahi Diop,
e badiraguelam ceerno mouhammadou diop yo allah junnu gurdam barke annabi sallllahu alayhi wa sallam yo allah waɗe gando jooɗotoɗo ene haala taw yimɓe ne keɗo seydi diop ɗum noon ceerno abdoullahi sar konngol arti e ma caggal nde haala ka juuti seeɗa kono aɗa heewide ɗum ɗo ko hen jeeya konngol arta e ma e on saaha ciftina en to jarannoɗen jekken golle seydi sar ceerno khalid abdoullahi si siftorde moƴƴuɓe mum jeeya koye wasde ubbude neema ko yejjidde moƴƴuɓe mum siftorde moƴƴuɓe mum jeeya koye wasde ubbude neema debbo e kala saaha siftorde ko joom galle mum waɗanta ɗum e joom galle siftorde ko joom suudu mum waɗanta ɗum ɓiɗɗo siftorde ko jinnaɗo mum waɗanta ɗum ɗo fof koye nemaji jaatige siftorede koye neema siftorde giɗo mum e moƴƴo mum koye neema ceerno khalidoullahi sy ɗo yewtere nde yahata naata yousuf eɗen jaha to beeli hel eɗen calmina abdourahmane ka docteur président suudu men kanko heewi wiide konngol neɗɗo woto yeccito woto janngo yeccitade fokkit sa fokkiti fokkit kala mone yeeƴoma wo kaari yo dog heftoma sa darima so heftima to dublotoma neɗɗo e nder gurdam mum woto jaab yeccitade woto jaab jaabade fokkit jokku ko wasiya moƴƴo cartine konngol mum batten haqqillaji ma on dañi hen ko eɗen naftoro ceerno khalid abdoullahi sy jarnoɗen ko sukaɓe ɗiɗo ɓe jalti to kaso ɗum ko caggal nde ɓe pirana koyɗol ngol ɗo yusuf wino goto e mabɓe siftoram yeeso laamɗo o won gonɗo ga ko toñaɗo ceerno khalid bisimilla maɗa seydi sar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal ma ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jarannoɗen eyyi ko noon de annabi yusuf eskey o gorko sukaɓe worɓe ɗiɗo ɓe jalti ɓe notoyima lamɗo o e hoddiro allah mo annabi yusuf wino so yeehi koko fetete koko haɓɓete ligge ko noon wardete e on saaha diweje ngara ina ciko hoore nde ha yaltina ƴiiƴam no annabi yusuf wino ni nde o yalti nde ko noon o waɗa e hoddiro allah goɗɗo keddiɗo mo annabi yusuf wino ma rutto e nokku ɗo gonnoɗa aɗa tawa aɗa heetti e yarnude lamɗo o so sohli jaram ma rutto e on ɗon nokku jokka golle ma no wonirno guilay adana ni kama kunta fi sabiq e hoddiro allah o ga ko koyɗol fenade hoyɗuno e hoddiro allah o jangtani yusuf firi koyɗol ngol o wi yusuf o yiyano hay batte yusuf wi bisimilla ɓodiyal amru hankadin ñawama ɓayde a haalimi firanima sa yino sa yiyani hankadi koko wonata tan hankadi o wi ala mi yiyani hay hunde gonnomi tan ko yewtude yusuf wi an ko an yewti kono min mi yewtani yewtere ma nde gadduɗa nde a fen a yewtu no jiɗɗa foof mbaɗa kono a tanka haalam ka fawima hen haalam ka kañum wonata fenade ko gonɗu ko wonata no jiɗɗa foof garda ko gadduɗa ko ɗum tan wonata fenade kono min ko tawruɗami pawmi e dow fenade ma ko pawmi hen ko wonat gonga min ala ko ummoto e am ene woni fenade an ko an woni fenade ko gadduɗa wonata fenade min mi wona fenade ko gaddum wonta fenade ko gadduɗa ko ɗum woni fenade kono ko pawmi hen ko wonata fenade ɗum wodat wadde noon e hoddiro allah o yalti nde o yalti nde no yusuf wiruno e koyɗol ngol ni woniri noon o winoɓe ko balɗe tati kamɓe ɗiɗi foof ɓe jaltat ñalawma battowo tati balɗe tati timmi kamɓe ɗiɗi fof ɓe jalti hen goto fetama andi gonɗini gila nde nanga nawa
haala fuɗɗi rewde hakkude makko e nodduɓe mo ɓe o andi ko Yusuf wino ko ɗum jogori wonde joni joni. ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalidou Seydi Sy ɗum tagi ene siftina en walla ne jangguina en sa joɗima yeeso mo ñagotoɗa duwaw wota fenan ɗum, wota fenan ɗum. sa fenani ɗum kala ko joomum haali so tawi tan ko jabanaɗo ko ɗum jogori jaabede. neɗɗo yo gonɗu hayso fittanuma gonɗu. gonɗude haɗatama dañde ko poɗɗa dañde ko. fendema ene tagma wasoyde ndimagu ma mbasa ko ponnoɗa dañde ko. ceerno Khalidou, Yusuf ko jambaro, Yusuf ko cuusɗo, Yusuf ko moƴƴo, ko dewowo Allah. ñamminowo o yalti liggama o fetama, o andi ko Yusuf haali ko koni tigui e holno warda. mi salmitimama laawol gongol Seydi Sar weltanimama no feewi. Yusuf ko gorko Allahu akbar. e on saha ɓe jalti Seydi Sar o waɗama no waɗani kanko to liggaɗo o suwa taw warede, to ɓe liggimo ɗo ɓe cuwa taw wardemo. ɓe keeɓi haqiqa en mbi sakket o woni gonno koye wittude ɓe gandoyi kamɓe ɗiɗo nannaɓe kaso caggal nde ɓe jinno janfade lamɗo o. ɓe keeɓi haqiqa laaɓɗo, ɓe keeɓi haqiqa ko laaɓi, ko kanko oɗo ñamminannoɗo lamɗo, ko kanko yinno warde lamɗo o. ɗum waɗi Allah kadi feññini ɗum gila nder kaso to sibi kanko jiiɗo koyɗol ngol o Allah hollimo koyɗol ngol omo rutti e golle makko. nde wonde hay hunde o waɗani. Allah yoɓata neɗɗo tan ko golle mum. Allah yoɓata neɗɗo taw ko jobdi toñangue. o yoɓma hunde nde a gollani wona sababu a dañi ɗum, ala taw ko kanko tan fawe dowma. ala Allah yoɓat tan. Allah yoɓirta neɗɗo tan koto mum. Allah yoɓirtoma tan koto ma, golle ma tan yoɓeteɗa. wadde kanko oɗo jarnannoɗo lamɗo o wino yoɓe goppu golle ɗe wotoɓe mbat ñamminannoɗo lamɗo o sali. ay ɓe jeehi to Allah hollimo kanko ko duttotoɗo e place mo wonno omo wona jarnowo lamɗo. nde wonnoon o waɗani haydara kadi o wino wotoɓe mbatɓen golle ko o to wawnunomo, kono hay ɗum de o ruttima caggal. kanko ñamminannoɗo lamɗo o jaɓani ruttade caggal. wadde ayi no Allah feññiniri golle ɗe. o feŋama o waɗama dow ɗo waɗa dow ɗo ko ɗon o feññini omo yenna allaji mabɓe ɗi, omo yenna dendagal laamu ngu. ala foof koye heddaniɓe e hoddiroje Allah. o feññini wonde kanko ko gonɗinɗo Allah. kono noon gonɗingol makko Allah fuɗɗi ko gila kaso to haade makko yaltude. o ɓoydani hen noon kono o gonɗini Allah. o yalti ɓe nayimo ɓe liggimo. ɗo ɓe liggimo ɗo o andi ko barteɗo. o gonɗini Yusuf, o gonɗini koyɗol Yusuf ngol. kadi Yusuf hokkinomo hoolare yo gonɗin Allah haade makko mayde, yo andu gurdam ɗam ɗo koko raɓɓiɗi. so gonɗini Allah gurdam abadiyankewam nana yeeso ɗam gasata. na feyde aljanna ko gurdam ɗam gasata, mayde ala toon. haade makko yaltude noon o gonɗini Allah. nde o ligga haade makko mayde Seydi Sar ko ɗon o feññinani yimɓeɓe o gonɗini Allah. koɓe mbiyata ko allaji ko wona allaji. o ƴetti kamɓe fof o huuɗiɓe ala ko heddaniɓe. Seydi Sar konngol arti e ma e on saha jokken golle. est ce que ceerno Khalidou, Allah ko sohli e men ko heewani. yimɓe cikkata ko rewde Allah ne satti, heewani. ƴeew duuɓi ɗi o rewi e allaji mabɓe ha jarnimo jeenade ndi o yeena warde laamɗo o e nder kaso. koyɗol fenanigol o hoyɗi, o gonɗini ngam jaltugol makko. ceerno Khalidou ko hunde hawnide. est ce que ceerno Khalidou kanko jarnowo laamɗo o e ñamminowo. ɓe gonɗini annabi Yusufa ko haali ko, ɓe gonɗini Allah ɗo haɓɓa ɗo. holko ɓe mbimo ɗon ceerno Khalidou?
Seydi Saar mi salminima laawol gongol mi weltanimama no feewi kadi e namdal ma eyyi oɗo gorko o feññini gonɗingol gila to nder kaso Yusuf hollimo gurdam ɗam gasatane ne yeeso yo gonɗin Allah gila e gurdam o holli toon gonɗingol eyyi o wi o gonɗini Allah ko ɗum waɗi nde o ligga nde o liggetede o fitaki ko heewi o foɗodiraka ko heewi omo andi Yusuf haalnimo on haali gueɗe kewɗe to nder kaso to o yiiri guite makko omo andi so fitima ala ko nafata koko wodata tan o felliti jebbilade kadi Yusuf deñi ɓernde makko to nder kaso to ko neɗɗo jeddunoɗo Allah wonno o wonano gonɗinɗo Allah kono noon haade makko yaltude nde Yusuf haali koyɗol ngol o huuli kulol jettigol nokku kono Yusuf sa'a pop ara e makko deñe ɓernde nde o wi a adoto min tan kono komin abbotoɓe ma sa mayi joni janggo ko goɗɗo mayata ɓawa janggo ko goɗɗo ha aduna gasa kadi ɗo ema mayde balɗe tati keddoɗa ɗo ema mayde ma waɗ adiɓe ma mayde aduna ko noon saɗa ɗaɓɓo gurdam ɗam gasata faam yeeso ma to gurdam nen toon ɗam gasata sa heeɓi gonɗinde Allah ko aljanna paaɗa sa fayi aljanna ko gurdam ɗam gasata woni toon wattu hakkille ma e ɗam gurdam kono ɗam ɗo gurdam gasanima ni Yusuf wimo o haɓɓi ɓernde makko ha tiiɗi o felliti ko ɗum waɗi sababu nde ɓe kaɓɓimo ɓe townimo ha dow o jimte yimɓe kala taw yimɓe wuuro ngo ko ɓuuri hewde hen yalti ene sakki ene ndaara ko jogori waɗede e on ɗon saaha famille makko joom suudu makko e cukalon makko nan ɗon ene cakkimo ene ndaaramo kanko oɗo gorko ɓe liggimo ɓe cuwa wardemo kono haɓe jogori haalde ɓe waɗa discours haade mabɓe wardemo ko woni sababu omo waɗe holko wanno ɓe defti hen fofof yimɓe fof ne ketti Seydi Saar ɓe kaali haɓe gasni famille makko ene jooɗi less ene hucciti hen ne woya ene gulla joom suudu makko e ɓikkon makko ene gulla ene goya ko jogoɗo waɗede ene paye kala yimɓe wonɓe ɗon ɓe heɗɓe e laamu ɓe paye neɗɗo ɓe nangge junggo mum jurmode joom gallam o jurmode babam ɓe paye goɗɗo kadi ɓe mbiya noon omo ligga omo welti omo yirlo omo huccite yimɓe ne kuccite makko Seydi Saar e on ɗon saaha ɓe gadi fof wadde ko tajje coddugol koyngal makko ɓe ɗacci ƴiƴam ene saaro Seydi Saar kongol arti e ma e on saaha jokken golle est ce que hanki warteɓe fof ko ñimbardete haade joomum warede so fellete so yarguete ko wawi wonde fof ma discours waɗe jangge haalne yimɓeɓe siftine yimɓeɓe hono tribunal ni saabu tribunal e hoore mum so ɗe ñawama ko ma arte ko waɗi ko kala ha gasa caggal nde enquête aji mbaɗa joomum wiye ñawanama tel uddoye andi kam ko waɗi kadi andanama ko waɗi est ce que ceerno Khalid coddugol taƴama ƴiƴam wanjoto mayde yawat est ce que ko ni ɓe mbadiri est ce que ceerno Khalid mayde welani de kono noon ko yehete ko mbiɗa ko tan ma yo janggo ɗo e janggo ma dañ adiɓe mo yaade ceerno Khalidou goɗɗo oni holno wadde lamɗo o mi salminima laawol gongol Seydi Saar mi weltanimama no feewi e namdal ma bangal fayida ko ni de ɓe mbaɗiri e on saaha mo yaltidno kaso o mo ganduɗa ko kañum jeyno koyɗol ngol o on nde yalti fayi to laamu to yetti lamɗo o dari yeeso lamɗo ɗo on hay hunde wiyaka hay hunde o wiyaka o yetti tan o dari yeeso lamɗo o hucciti e lamɗo o turi hoore kanko on ɗon jarnannoɗo lamɗo o turi hoore lamɗo ne waɗa ko waɗanno ene haala ko haalanno e hoddiroji Allah ha juuti lamɗo o noddimo haali inde makko gotol ɗo darinoɗo o giddi kanko oɗo jarnannoɗo lamɗo mo ganduɗa ko kaso wonno o yaltidi e baraɗo o lamɗo o noddimo
dande wotere wimo wona an wonno jarnannoɗomi o wi aha ko min kay wallay ko min tigi o yawni o wi holto ndiyam ɗam woni noon on dogi yeehi addoye ndiyam no wowno addorde ndiyam totti lamɗo o kono noon ko oga wara ko o haalanaka wonde ko ma yowo kono ɗo woni ɗo kulol jaggimo ko ɗum waɗi so lamɗo innimo tan o giddat o sikkata koko heeɓi o to ko woni arde e makko koko banggue kulol ko kulɗo tan Seydi Saar ko ni ɗum sifori o to warama ko noon Yusuf wino koydol ngol hayso fenani ko Yusuf haalno ko gonɗi ko noon Yusuf wino udiyal amru alladi fihi tastaftiyan ay ko namdi ɗon kam ko ɗum hankadi ne ñawama ɗum timmi koko wodata ɗum ko taw goɗɗo o wi wona aha min mi yiyani haydara mi hoyɗani Yusuf heɓɓiti wi sa hoyɗi a hoyɗani koko wodata ɓay tan mi haali an ko an waɗi gajate kono min mi waɗani gajate an sa gajo min mi gajaki ko kalmi ko koko wodata wadde kanko oɗo o liggama Seydi Saar o warama o waraɗo ƴiƴam ne tello e makko ene tello ha hankadin o woɗɗoyi fittandu ndu nene yaaha o mayani taw kono o tampi omo wadda e wonki ko ɗon diweje ngari ina ciko hoore nde e ha yaltina ƴiƴam ko ɗo debbo o woni e ƴewde ko weddi e ɗeɗe diweje woto ɓe ciko hoore joom galle makko ɗon tan omo waddanno e wonki o wulli wullago mawgo kanko oɗo o noddi jomiraɗo dande mawde caggal ɗum noon e on saaha wonkiki darti e on saaha firtandu itta Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle est ce que yo Allah newnan men mayɗeli men wona mayɗeli moƴƴi kono kadi neɗɗo foof yo duwono hoore mum moƴƴere saabu ɗum ɗo henna ko duwaw mo duwani hoorema koye koyɗol fenanigol o haali jabora dani henna o mayiri dani henna omo haɓɓa diweje gaari jiiɗi sikkade e hoore makko honno haalirno koyɗol makko musidɓe tedduɓe neɗɗo yo rento fenade yo rento feppidade e hunde a yiiɗa yaade bato mbiya sellani walla yiiɗa neɗɗo ara galle ma mbiya mi sellani walla yiiɗa yaade hunde mbiya mi sellani walla duwonɗa hoore ma ko fewani walla har mi jiiɗi hande mbuɗu mi ala to aɗa fiɓi allahu akbar ma guura taw e mbuɗo ala neɗɗo yo duwon hoore mum moƴƴere saɗi rokku neɗɗo rokkumo sa wiye mi ala woti mi ala ni jaafuɗa de hande de vraiment hande kam yafumi tan gasi joom ya bolol mum fiyetama tettatama saɗi yiyade neɗɗo yaaha sa yiiɗa wimo ala min hande mboɗo yiɗi foftade koy hande mi ala ta c'est tout min foti neɗɗo yo won tan neɗɗo gonguiyenke won tubak bref eyyi ala gasi neɗɗo yo janggu wonti ɗum ceerno Khalidou Yousuf nelino jarnannoɗo lamɗo o beele o siftori Yousuf walla ala e holko addi ngal nelal e holno Yousuf wattidiri e ngal ɗo nelal ceerno Khalidou eyyi mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar mi weltanimama no feewi e namdal ma batgal fayida mi weltima ceerno eyyi ko noon de Yousuf nelino jarnannoɗo lamɗo o sa yeehi udkurni inda rabbik sa yeehi siftoram ɗo kalife ma ɗo mawɗo ma o sa yeehiɗo makko tan siftoram ɗon aha sa yeehi faqul lahu inna fi sijni gulaman mahbusan zulman sa yeehi wimo noon ay to kasoto sagata goto nen toon suka ko cokaɗo kono ko e toñangue hay hunde o waɗani ɗum waɗi Allah wi fa ansahu cheytanu dhikra rabbi oɗo fa ansahu cheytanu Seydi Saar cheyɗane yejjitinimo siftinde kilifa makko o ko Yousuf haalno ko kanko oɗo jarnowo lamɗo won konngol wi ko kanko jeeyi fa ansahu cheytanu o wiyama ko cukalel ngel ɗo jarnannogel lamɗo ko kanko jeeyi ngol ɗo konngol kono won konngol wi ala ngol ɗo konngol rutti ko e nabiyullah Yousuf
معناه أن الشيطان أنسى يوسف ذكر ربه عز وجل حين استغاث بمخلوق يوسف يجي شيطان يجي نيمو سيفتorde joomi ko woni Allah subhanahu wa ta'ala teddudo towdo sahande o famni tagado sabi o wi cukalel ngel sa yehi biya kilifa ma cukalel no sokaga ko tonya dum ko wullitade bete lamdo o ine yaltinamo kanko Yusuf bele lamdo on yaltinamo ko dum woni sababu o wulliti dum woni sababu o wulliti joni noon e hoddiroji Allah e bawde mum ɓaade o wullitima tagore e hoddiro Allah felimo kanko Yusuf joni noon hol felore Allah e makko Allah heddudemo to kaso to duuɓi goɗɗi felore Allah e makko ko heddudemo toon duuɓi goɗɗi e hoddiroje Allah o fonno yaltude ko caggal nde ɓeeɗo saggataɓe jalti ɓooyata o yalta kanko nabiyullah Yusuf kono sababu nde o wiide uzkurnu inda rabbik siftoram to kilifa ma sa yeehi wimo cukalel nen gasoka ko toko toña ɗum firti yo on yaltinmo kanko nabi Yusuf Allah noon weltaki e ngol konngol ɗum waɗi sababu omo fonno yaltude ɓooyani ko duuɓi 5 Yusuf fonno wadde e kaso he e hoddiro Allah ko ɗum wonno kono noon Allah subhanahu wa ta'ala heddimo toon duuɓi goɗɗi ko woni sababu ko wulliti tagore Allah taw Allah nde woodi ko Seydi Saar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle ceerno Khalidou ɓewo nadduno kasoɓe jalti oya warama oye ruttitima e yarnude lamɗo ay konngol gaɗigol ngol ne nandi nde tawno ko Yusufa ñaagino Allah subhanahu wa ta'ala niɗi yaade kaso ngam moolade bone ɓe rewɓe e makko ene tampinamo jamma ñalawma Allah jaabi duwaw makko o rewni ɗum e lamɗo o e debbo mum pamodiri o dumboya ɗo rewno duwaw makko ɗo ha Allah jaabanimo yaademo kaso ko ɗon tan o fonno rewni duwaw makko o yalta kono noon ayi wonnoɓe toñata ko seyɗane yejjitinimo a jarama seydi Sy golle man jooɗi peewi ceerno Khalidou no foti o ñiiɓi e nder kaso caggal nde o haalani walla caggal nde o siftini jernowo lamɗo sa yeehi ciftinami e yeeso lamɗo walla ciftinaka lamɗo won gonɗoga holno foti duuɓi o ñiiɓi e kaso o ceerno Khalidou Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere weltima e namdal ma batgal fayida namdal moƴƴal eyyi mbiɗa no foti o ñiiɓi kaso to caggal nde o haali ngol ɗo konngol holno foti duuɓi o ñiiɓi kaso to a jarama e namdal ma payodingal Seydi Saar caggal ɗum o ñiiɓi kaso to won wiiɓe ko duuɓi 7 won wiiɓe ni kono noon ko ɓuri jentilde ko duuɓi 6 naatirde hitande duuɓi 7 o yalti won e riwayuji gadduɗi Allah wattimo kaso to ko limore duuɓi limore fodde konngol ngol o wullituno lamɗo o holngol konngol uzkurni wona ko noon wino suka o uzkurni inda rabbik joni ko uzkurni o fodde karfeje mum to banggue duuɓi ko ɗum o ñiiɓi kaso to sa limi uzkurni ko karfeje 6 uzkurni sa limi ko karfeje 6 tawata ɗon eyyi woni hen ko liif nani eza woni hen ko kaf woni hen ko ra woni hen ko nun woni hen ko yaay uzkurni ko karfeje 6 karfeje 6 ɗe ko hono muɗum e duuɓi Allah wattimo toon fodde konngol ngol o wullitingol Seydi Saar Allah wattimo toon duuɓi 6 ndeɗi timmi hitande 7 nde hoore mum o yalti kanko nabiyullah Yusuf alayhi salatu wassalam ɗum waɗi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o haali o wi qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rahimallahu akhi Yusuf lawla al kalimatu allati qalaha
ma labisu fi sijini bid'a sinina nelaɗo sallah sallam wini yo Allah yurmo musidɗam Yusuf Allah yurmimomo sinno fof wonano konngol ngol o haalno ngol ɗo konngol ngol kalten udkurni inda rabbik o ñiɓatano e kaso he duuɓi limtinɗi caggal nde ɓeɗo sukaɓe jalti. Seydi Saar wadde ko duuɓi 6 o ñiɓti caggal nde sukaɓe ɓe jalti hitande 7 o yalti eɗen mbawi wiide 7 yanta e duuɓi 5 gadiɗi ɗi o ñiɓdi toon e sukaɓe ɓe wona duuɓi 12 wadde ko duuɓi 12 annabi Yusuf woni e oɗo kaso nde o naati ha o yalti hawrata ko duuɓi 12. Seydi Saar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle Seydi Saar. ceerno Khalidou annabaaɓe Allah subhanahu wa taala nelaɓe makko ɓe dañi jarbuyaji musɗe oɗo hen aduna kala hen histoire mum haala goram ndeysan a yejjitat hoorema a yejjitat hoorema tedduwa mabɓe goto wawi kadde gurdam ma foof kono kadi ɓe beela ɗum ɓe jaaɓi ɗum an noon hayso guiyal yuma tan heddo mbiya holko mbanmi Allah min de mi anda ko mbanmi Allah min de mboɗo juula mboɗo hoora mboɗo sakko mi jinata mi fijata kono mi anda fof mbanmi Allah ɗum wona namdal ko mbanmi Allah wona question ala neɗɗo wiyata holko mbanmi Allah ko an tan yurnito ƴeewa ko mbaɗɗa ko cellina e ɓernde maɗa ƴeewa moƴƴinde. ceerno Haali Abdullahi Sy ɗum woni ko Yusuf wuuri e nder kaso o beele kanko Yusuf o wo andi Allah tikkanimo walla ala wo anda e holno andiri ɗum ceerno Khalidou. eyyi Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama kadi e namdal ma Seydi Saar eyyi ko ɗum ɗo woni ko Yusuf wuuri e kaso he kono noon felore nde Allah felimo nde kadi Jibirilu ari e makko caggal nde o yamiri sukaɓe ɓe so jeehi jogorɗo e mabɓe dadde o yo siftormo to kilifa mum nde o wi noon nde ɓen jeehi tan Jibirilu ari e makko holludemo Allah weltaki e makko Allah felimo e on saaha hay mayde ɓuranimo kanko Yusuf o woyi bojji cattuɗi o sunima sunare mawde hay seeɗa ko meɗanno e ɗoygol o dartini o natti ɗanade sababu nde gol ɗo konngol ngol Jibrilu haalnimo wonde Allah weltaki e maggol on saaha omo yiɗa tan taw o dari koɗo towi o diwa o wedde hoore makko sababu nde ko waɗi jomiraɗo subhanahu wa taala o tooñi hoore makko o tooñi Allah sibi o fotano wullitade kono guila Jibrilu arani o miccima konngol ngol o tawi ko jumɗo ɗum waɗi neɗɗo foof ina juuma ɓeɗo joni ko renaɓe kono ay jumre ari ɗum waɗi neɗɗo woto kebbinan peloje hakkude men to banggue jumre ɗe juume ɗe so keftima goto e men yo heddiɓe paaman jomum ko neɗɗo tan neɗɗo ko neɗɗo tan neɗɗo ne juuma ay hay renaɓe nene juuma ala ko haali enen konɗo ɗum noon paamodiren goto fof yo faman goɗɗo sahande juumi jumre ko e aduna jeeya yejjidde ko e aduna jeeya neɗɗo wiyete ko insan firti jejjitowo ko juumowo so neɗɗo yejjitta e aduna o wawata wurde neɗɗo mo yejjitta wawa wurde neɗɗo yejjitat neɗɗo wiyete ko jejjitowo to banggue inde mum arabere insan ko jejjitowo wadde tinnoɗen goto fof yo faman goɗɗo mbattodiren hakkillaji neɗɗo ko neɗɗo tan ne yejjita ina juuma kala hen ko hefti neɗɗo o faam an hoorema ko noon mbaɗa kala ko neɗɗo feldi neɗɗo tawata ko waɗi hono ngel gueɗel walla o waɗi ko ɓattigel to banggue nandude fadde so tawi aɗa waɗa ɗum aɗa andi walla a meeɗi wadde ɗum walla a meeɗi wadde ko ɗeɓi wade noon sa feeli oɗo an ala nunɗal a nunɗani sa tinnirama ni an a fotani wonde hay seeɗa sibi a ala nunɗal ko ganduɗa a meeɗi wadde ɗum
walla hono majjum meeɗi yettadema te aɗa laaɓa saɗa wuuri ka battowo honɗum wona goho wona ɗiɗi so tawi a ronki famande oɗo ana ala nunɗal ka timminɗo hoorema aɗa usti oɗo wadde woto mbaɗen noon seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que ceerno Khalidou machallah ɗo ɗo nayiɗa ɗo tan ne yona yewtere no worno wonno ko hunde ɓooymi haalde min neɗɗo pelowo wonta sehilam neɗɗo pelowo mi jaɓata wona sehi a wonta sehilam sa fuɗɗima wonde pelowo tan en certi saabu neɗɗo pelowo foof way kono kiwowo yiyetaɗi mum kala neɗɗo pelowo ɓuuri wawde wadde ko booni so wi ɓuuri wadde ko booni ɓuuri wawde wadde kene fela ɗum ten ronka yiide kene fela ɗum ko janɗo e felde neɗɗo o neɗɗo woto won pelowo neɗɗo won jokkowo enɗam sa felti jokku enɗam tan woto jokku enɗam e dow felore a tini ya jokko enɗam a tini joni jokko enɗam mbasa waddude hen felore sa feeli gasi kala nde pelɗa kala ko mbannoɗa e moƴƴere booni neɗɗo yo ustu felore hebbin wasiya hebbin maale gilli hebbin maale korsa hebbin maale jokkere enɗam ustu felore sa yi hande rendo men goni teddi ko peloje ɗe kew yimɓeɓe natti waɗirde hunde saabu Allah mbaɗiri itti felore mboɗo yaha yangue kaari itti felore mboɗo yaha inde kaari itti felore mboɗo yaha jenayse kaari itti felore mboɗo yaha galle kaari en itti felore kono jomum yarata gilli yarata ko itti felore natti wonde Allah tampere tampuɗen hen so yangue ari en tampat so ziyara ari en tampat so mawludu ari en tampat kala ko wawi arde en mayat saabu ko itti felore mbaɗirten saabu ken feloɓe eɗen teddi gurdam men ne teddi no muusi ɗum waɗi min meeɗa feltagaɗo haajam ala e felde neɗɗo a yi kam a yiyanimi haajam ala hen somi tinanima tan mi arade ma somi tinani kadi mi yaha kalde tini mi ara neɗɗo maayi mi duwima gasi felore nde siɗi pela ha ɓoro ɗum wayim kono nini ko enen taftoto koyemen gartiren koyemen e moƴƴere ha tendi onon bandiraɓe rewɓeɓe tinnoɗen guste felore ceerno Khalid Abdullahi Sy Yusuf heddima to kaso to hol konnguɗi goɗɗi garɗi no foti duuɓi o wuuri e nder kaso he caggal konnguɗi kewɗi garoyi hen waɗi Seydi Saar mi salminima lawol gongol mi weltanimama e namdal ma alhamdulillah Yusuf heddima kaso duuɓi limtinɗi en kaali no foti duuɓi o heddi kaso to kono ko konnguɗi kewɗi gaari hen won konnguɗi wi ko duuɓi jeeɗiɗi yeehi ha konngol gongol en jiiri guite men wi ko duuɓi 14 won konngol wi ala ko duuɓi 9 ɓeyda hen yante duuɓi 5 gaddiɗi ɗi woni 14 kono noon ala kullin eɗen gandi ñiggol makko to kaso to fodde dumunna mo woni kaso to o ko woni sababu ɗum ari ko ɗum ko sababu tan kono ɗum koko Allah koko yamiri ɗum gila sababu o arani ala ko Allah waɗiri noon yo ñib kaso to yo ɓoy toon so wona ha yimɓe wonɓe e kasoɓe mbawa gonɗinde Allah ko ɗum tan goɗɗum ala wadde noon annabi Yusuf alayhi salam o ñiiɓi kaso to Allah nelimo e leydi Misra o immima leydi bam makko o ari Misra ko fewnude leydi ndi taw hay goto ala e Misra mo ene wiye ko gonɗinɗo Allah kono Allah wi ko ya ƴeewoy konu Allah wi Yusuf ko ya ƴeewoy konu gadda on ɗon konu wona wallidiɓe ma e wawde yande e ngoɗo wuuro pewnon ngoɗo wuuro nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ene joguino adiɓe arde e mum ɓen goni wallidiɓe mo habde e ngoɗo wuuro Makka ha wayno wayni Aboubacry en ko hen jeeya Seydina Aliyu en ko hen jeeya Ammar en ko hen jeeya Khubbab en ko hen jeeya gasata Seydina Oumar en ko hen jeeya kono ɓen ko sakkitiɓe seeɗa e on ɗon saaha kankone yimɓe makko ɓurɓe ɓattademo ɓe pop ɓurɓe walludemo kanko Seydina Yusuf kamɓe foof ɓe gimmi ko kasoto nde o dari
o yalti o wonti lamɗo ko ɓen ɓe o wonduno kaso ko ɓen o fooɗi o takkini hoore makko ko ɓen mballimo e gurdam makko e laamu makko ko ɓen ɓuri takkade mo wadde Allah nelimo e ndiɗo leydi kono hade makko darade e nder leydi hemo fewno leydi ndi yo ƴeewoy konu kono konu makko tawete koto nder kaso to toñaɓe coka e dow fenade tampina hay hunde mbaɗani o waɗa ɓe gonɗinɓe Allah caggal ɗum o wona sababu ɓe jalta sibi ko kanko yaltintaɓe e kaso he o waɗa ɓe soldeteɓe ɓe ɓattomo ɓe mballamo habde e ndiɗo leydi misra mbete enen gona gonɗinɓe Allah Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que ceerno Khalidou jettinowo haala Allah wawi wiide ko nema tan dañata yomi dañ nema tan ala a dañat caɗele kay ha yimɓeɓe nottoma est ce que ceerno Khalidou kabaru Yusuf ndeysan e gonangal mum kabaru Yusuf e gonangal mum kabaru Yusufa e gonangal mum e nder kaso hakkude mum e rewɓe hakkude ɓiɓɓe bamumen caɗele sunu adunaji tan ɓoli ceerno Khalidou est ce que Yusufa est ce que Isar mi weltanimama no feewi e namdal ma payodingal ko ni de Yusuf woni toon ko woni toon ko kono eɗen gandi kam heddade Yusuf e nder oɗo kaso ko juuti ɗum ko hikma mawɗo ko cuuɗidi ɓamtidi no feewi ko teddugal ko dokke ko ganduɗa ko miijo wawa tongude ɗum kono habaru Yusufu mo ganduɗa salawatullahi wa salamuhu alayhi Yusuf mo yurmede Allah e kisal mum woni e mum kanko habaru makko e gurdam makko zahiruha dhillun kono wa batinuha ghayatul izz Yusuf ko feeñi e makko ko so tawi ko ɗum jiyata ko ɗum koyera to banggue yiyande taw ko yiyande ɓattide nde ganduɗa woɗɗata no feewi wonande jiyawo o so ala jiyande goɗɗude aɗa wawi wiide Yusuf gurdam makko fof ko koyera fiyede ha ɗeɓa mayde wedde e woyndu yaltine yeeye nawe banggue goɗɗo yeeyte caggal ɗum kadi tooñe e nder galle natno yeey kaso sa yi ɗum ɗo to banggue boowal ko feeñi ko ko koyera kono noon wona koyera to banggue nder ko kattude teddugal woni toon ko kattude teddugal wadde Yusuf alayhi salatu wassalam to banggue boowal makko ko koyera ko lefte kono to banggue nder ko teddugal ɗum waɗi fulɓe mbi mo muñani cuurki heɓata ƴulɓe saɗa yiɗi dañje ko mbawɗa dañje fof so tawi ko hunde yiɗande ɗaɓɓetede hunde alliyankore hay sunno ko aduniyankore alay saago ma kawra e to'e kawra e tampere muña so wona ɗum a wawata yettade wadde dokke Allah ɗe foof ɗe neɗɗo wawi dañje e aduna hade makko hebde dokke ɗe alay saago musalla ado ɗum ko aada Allah e dokke muɗum waɗi jiyaɗo Allah goto meɗi dañje ko muusi jiyaɗo Allah goɗɗo mawɗo ari yimɓe foof no cuni jiyaɗo Allah mawɗo garɗo o ko keptinaɗo battaɗo hakkille no feewi e aduna he mbeɗa andi kamɓe foof o heɓɓiti omo haalda e oya o wi aha wominal aɗaya balaya ay dokke Allah saɗa heɓa ɗum ala koma keɓa ko musma Seydi Sar ko ɗum ɗo woni neɗɗo wawa dañde dokke Allah taw o hawrani e ko ene muusa mo mbaɗa andi ko ɗo yewtere men haɗata hande so hawri e welede Allah Seydi Sar ha Allah hokka en hawrude e ñalawma janggo inchallahu taala jokken Seydina Yusuf alayhi salam mi salminima noon mi duwanimama ko gownuma mi duwanade Seydi Sar ñaguima Allah ɓesguma ko jibinɗa ko foof yo Allah waɗa hen barke darde dariɗade yo Allah ruf ɗum e ɓesguma darde dariɗade yo Allah ruf ɗum e ɓesguma kadi Allah koko yoɓata tan ɗum sikki ala hen kadi Allah sana yoɓata gotel man jaa bil hasana falahu ashru amthaliha kala gadduɗo moƴƴel gotel Allah yoɓamo sappo hono gotel ngel kono noon ɗum ko yoɓande ɓurde famɗude nde
Allah ne yoɓa ha ɓuura ɗon ha yettoyo temedde jeeɗiɗi sowande taw ko gotel mbaɗɗa ɗum waɗi to Allah wino e qur'ana ambatat ko gotel dey eyyi gawnoɗa ngel ambatat sab'a sanabil ngel funna butali jeeɗiɗi fi kulli sumbulatin mi'atu habba taw kala wutandu ene waɗi temedere gabbel gotel gawnoɗa ngel funni basalal ngal ɗon basalal ngal mawni ngal salti ngal waɗi butali jeeɗiɗi eɗen gandi weɓani basalal daro tan waɗa wutandu woturu butali jeeɗiɗi ɗi wutandu foof waɗa temedere abbere ay ɗum ɗo ko temedde jeeɗiɗi te gotel gawnoɗa ko ni Allah yoɓirta moƴƴere ñaguima Allah noon ngol jobgol ngol Allah aadori yobde taw ko yoɓande ɓurde hewde nde mi ñaguima Allah subhanahu wa ta'ala barke oɗo ñalawma tedduɗo ala ñalawma koyɗo yo Allah rufɗumi ɓesguma ceerno Abdoulaye Saar yo Allah hokkuɓe gandal taw ko alliyankewal ngal ɓe janggani koɓe jangi ko kay yo Allah hokkuɓe kono ko yo Allah waddu hen koɓe janggani taw ɓe mbawi haalde taw ko gonga yimɓe ene nana ene jaaɓa ene paami ko gonga Allah kadi hokkuma jooɗade aɗa tawa no Allah hokkiri baba nen to jooɗi omo yeeɓa golle ma payodinɗe ni yo Allah hokke no jooɗorade noon aɗa fofti aɗa yiya ɓesguma ene waɗa kala ko jinnoɗa e aduna barke annabi sallllahu alayhi wa sallam mi donimama mi weltanimama no fewi mi ñaguima Allah yo Allah hokke sagoma e gurdam yo Allah hokke sagoma e mayde bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heeɗiɓe onon foof on calminama kalif moon Allah ceerno Abdoulaye Saar onon foof kalif moon Allah ceerno Abdoulaye Saar ceerno Abdoulaye Saar de o darni ko dendagal julɓe ala ko woni haaju makko ala ko woni himme makko so wona yo julɓe dañ jaam tengti e fulɓe so wona yo julɓe dañ humpito yo julɓe gon anduɓe yo julɓe gon dañɓe yo julɓe gon foftuɓe taw tampani yo julɓe cuuro ɗum tan woni haaju makko wala hammu wala haydara o woppi golle makko pap ala ko woni haaju oɗon gandi oɗo journal ala ɗo heɗoraki e aduna he kala to gonɗa o walluma kumpitoɗa aduna o pop to tolni taw hay nokku a yahani hay batte a waɗani aɗa jooɗi e nokku goto kalif moon Allah makko tinnoɗe e makko no fewi gande kala goɗɗo baɗanɗomo hunde waɗani ko hoore mum mbatte e makko hakkillaji no fewi kala mo Allah hokki jungo mum no juuti tinne ballodiri e makko e gurdam sibi Allah innulaɗo mum kala keɗotoɗo dande men nde wona politique wona hay batte ala ko haaldude Allah tan eɗen ñaagui kala mo jungo mum juuti yo tinno saabi Allah yo wallodir e makko golle mawɗe o watta ɗo kadi ko jablitiɗo fof ko kanko waɗoɓe wallodiroɓe makko ɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere ɓe mbaɗataɓe yo tinno saabi Allah kala mo jungo mum juuti kalif moon Allah mbatte hakkille e ko ceerno Abdoulaye Saar waɗatɗo ko koko jogori jibinoyde hunde mawde kono so tawi nden no yonta ya taw goto foof waɗino hen jungo mum yo Allah won ballo oɗon jarlo oɗon jaafo ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Khalid Abdoulaye Sy Seydi Saar mi salminima yo Allah hokku en hawrude e janggo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh يا بسلام ثم سلم على النبي أموالي ابن وويل يا بسلام musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Aya Weltare TV yewtere men buuɗal yurmeende tarihaji annabaɓe annabi Yusuf mo goni dow mum o amin dokka moon docteur Djiby Sow ko wittiyanke safiyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena docteur Djiby Sow kewɗo gandal bittuɗo rafiji cuuɗotoɗe nder ɓalli baɗɗo wittoji mum to leydi Mali Sénégal ha e nokkuji goɗɗi kala docteur Djiby Sow yaari kon fannu leɗɗe kono kadi o wallete an debbo joguiɗo fibron walla kiis gonɗo e nder reedu muɗuma o walluma ha jibina ɗum taw alda e caɗele ala effet ala rewam ala haydara docteur Djiby Sow ene safa prostate hande ne tampini yimɓe no fewi waɗoɓe opére jamma e ñalawma o safruma ɗum ha cella ha jiitoɗa en hoorema taw ala effet ala rewam docteur Djiby Sow ene safra e moride gonɗo nder e jalto bowal kala ɗojjo duumigo koyɗe musoje keeceji musoje
deedi guttotoji donc ɓe ɓesnude caɗele gorago kala mum docteur Djiby Sow ne safra cimmiɗo ha simminate ƴiƴam muɗum nonne kadi mo seyɗani memi saare docteur Djiby Sow tan a serti hen docteur Djiby Sow tawte to kiidira sa yiɗi jokkodirde makko to ngoɗe leydi Sénégal 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko tonggode makko leydi Mali ene waɗi WhatsApp mbatta ko 00223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe docteur Djiby Sow en yaada yewtere men buuɗal yurmede tarihaji annabaaɓe est ce que ceerno Haali Abdullahi Sy mi ala konngol wallahi mi ala konngol Allah mone seedi mi ala konngol mbiyami tan ko amina amina tan mbiyami ceerno Halidou amina ko duwiɗa ko ko kalɗa ko mi ala hen konngol bandiraɓe nani ɓe jaaɓi inchallah dande welde nde ko musidɗo moon ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga koɗo men ko ceerno Haali Abdullahi Sy gorko mo soringo ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar gorko mo ndulumaji to karallagal to ko musidɗo men Seydou Abouba gorko mo Luksayba gorgol ceerno Halidou mi wi amina yo Allah wattu ɗum baade yurmede wanjo e leñol ngol kala wonani men jaam e ɓuural e nafoore mi ala konngol ceerno Halidou yo Allah yo moƴƴere ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musidɓam tedduɓe e jeeɗaɗiri ko sabu ɓorɗo min